Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno en garti e windande men wattore 29 teskuye mon noon hankadi yo ar wona e ko jangaten joni ko. Ay windande wattore 29 Dental Dina TV hande ko mba mawɗo. Aɗa andi a jangino ma mawɗo e ba mawɗo, kala tan jiɗa tan ɗakkodiri wayni tan andu wonti mba. Sa yiɗi windi ko wina mbabba en, mbaalu en, mbewa en, mbarodi en, hankadi ko wayno kala ko fate mba. Mbalen e jam, mbara fini, boddi, hankadi geɗe baɗe kala ko fate mba ko ɗo ɗum jangete heddo masoya. Ma mawɗo e ba mawɗo ndendinta keɓa mba mawɗo. Ay ɗo ko ma tokoso e ba tokoso ndennita ɗakkodira nde wiye mba. Ɗo noon kako lombiɗo tan natti wonde mba. Sa waɗi ɗo a walla i walla e natti wonde mba. Nde wonata mba tan ko ma o e ba o tan ɗakkodira tawa hay batte lombaki e nder hen. E ɗakkodira ma e ba ndendata mbiya mba. Ay mba ko wine Sam mbiya mba, ko mbiya Dem mbiya mba, Demba, Samba. Famide? Lamba, ay lam e mba, ay mba nani. Ɗo keɓata ɗum, ɗo mbawata andude ko wite mba mawɗo, mba tokoso. Kala ko wayni ko mba won ɗon. Kala ko wayni ko mbawa wiyete. Teskade noon ɗo woni mawɗo o, ɗo won tokoso o. Wadda kala ko jimina wayni ene wiye mba. Ko ni mba windirte mawɗo, ko ni mba tokoso windirte. A jangi mba mawɗo ha wawi, ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa ɗo henna mba mawɗo, ɗo mbañitoɗa ɗo mba tokoso. A gayni kippa deftere ma ngara janga, mbiya mba mawɗo, mba tokoso. Kala ko jimina wayni ko mba mawɗo, kala ko jimina wayni ko mba tokoso. Hankadi mi serti e majjere mba. Kalɗo mba windami jangani andu ko ɗo woni ɗigginani, ko ɗo teskotoɗa mba. Sa gayno ngara ganda ɗum mba tokoso. Ay mba tokoso, ay mba tokoso. Ay ɗo ko a mbaɗɗa yeeso ɗo mbiɗa mba. Ay ɗo ko e mbaɗɗa yeeso mbiɗa mbe. Ay ɗo ko i mbaɗɗa yeeso mbiɗa mbi. Ay ɗo ko o mbaɗɗa yeeso mbiɗa mbo. Ay ɗo ko u mbaɗɗa yeeso mbiɗa mbu. Wal kay mba, mbe, mbi, mbo, mbu. Kono ɗo haajuma ala e ga. An ko ɗo mbiɗa ya jangu cernana hoore ma ganda mba mawɗo, ganda mba tokoso. Windande 29 somi namdama ko jangumi wi hande mi jangi alkulal biyetegal mba mawɗo e mba tokoso. Gasi mi ƴetti kuɗolam mi windi ɗo henna mba mawɗo, kuɗolam defteram windi ɗo mba tokoso. On saha mi jangoya mba mawɗo hami anda no windirte ene jangirte. Mi ara ɗo mi janga mba tokoso hami anda no windirte jangirte. Gasi mi serti e majjere mba. Wadda ƴetton kuɗi mon e karneji mon, mbindon alkulal mba mangal, alkulal mba tokosal. On saha so dawi on keɓi seeɗayal mon, ciftoron jangde men ɗuɗal men nannon ɗo so weefso wasmon weef 77 906 81 jingon ballon nduson ko galle men ko golle men. Min keediga keedeton ndenden jingen ballen poolen. Loke nande famde ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi bil alamina en jalti e mba so ɗiggi tan on certi e majjere mba so ɗigga en jange ɗigga.
wassalam.